on calminama yeeɓiyankoɓe Ayawo Pinde TV yewtere men heeride woni édition spécial arti hande noon en laɓɓitintu nde waɗa ko altine hande ngam janggo so Allah lamɗo jaaɓi talata o woni ñalawma pattam lamu ñalawma dardarel hakkude médiaji jaydeji Sénégal ayawoji kaleteɗe bindeteɗi e laamu kesu ngoye Diomaye Ousmane Sonko dendagal caktirde nanodiri saabu mette pawaɗe dow mumen e caɗele ko fawa e dow mumen e compte oji banque impôt ji tedduɗi wonde talata o hay jayde wota yaltata ay saktirde wota haalata hande ko hen paaɗen yewta heende enen e mawɗo Abou Gaye siftinde bandiraɓe tan ɗum ɗo ko hundeji kawniɗo no feewi no feewi fof ena gandi gila nde dawgol fuɗɗe Sénégal ko wiyete ko potago démocratie wodani so wonande jaydeji goɗɗi goodi ko wona ɗi gandi leydi Sénégal nden ko jayde wota wonno walla jaaɗi ɗiɗi gila e payi Dakar en ha yetti ORTS en gila e radio Afrique occidentale française kono démocratie fuɗɗi laamu waylo mum koye gangal radio ji keeriɗi sen jii hakkude Abdou Diouf e mo ganduɗa ko Abdoulaye Wade ko premier radio privé le juillet 1994 woni radio Sud FM Babacar Touré kañum sosi arde ɗum rewi hen Dunia FM 1995 e gardugol Ben Bass yalla yumaɓe yafoɓe kamɓe ɗo fof ɓe duttima caggal muɗum radio ji goɗɗi natti hen ko wayno Nostalgie FM en ko wayno Walf FM en ko wayno Osa FM en mbawa limtide kanji kala ko ɗo hankkadi sirlu natti wawde moftede saabu kala ko wota hade nangue muddata ko andama wadde mbiyen ko médiaji ɗi kadi balli caggal nde ɗe balli Abdoulaye Wade ha fooli Abdou Diouf ko kanji kadi balli Macky Sall ha fooli ha fooli oɗo mo ganduɗa ko Abdoulaye Wade sen ƴeewi kadi ko ɗeɗo caktirɗe balli nguɗo laamu ha laamu Diomaye e Sonko mbawi ha joni laamade kono noon ina wayno ko wiyete ko so tawi ko dewgal wonno woni koye lumbude maayo caɗele keewi jaydeji cumbannoɗi ne cajo ina balla laamuji kese waylo batti wayde beele ko wiide eɗen kandi hen eɗen jaynen koɓe walla ala kono ko potagal to banggue démocratie Alaji Abou Gaye eɗen gandi caggal ko kalɗen ɗo joni guila e 1937 radio ji ɗi e France wanno radio mo ganduɗa caggal muɗum radio Léon fuɗɗi saktude Afrique naaɓe mbi malama to banggue caktirɗe caggal muɗum 1939 sen ƴeewi toon to leydi Congo Brazzaville Pointe-Noire radio waɗa Afrique équatoriale française caggal muɗum kadi radio waɗa ɗo e leydi men Sénégal tawi ko radio baɗɗo fayida no feewi woni caktirɗe puɗɗima kono noon mbiɗen démocratie jayde fuɗɗi ko 1994 premier radio privé premier télé privé Sénégal ko El Hadji Ndiaye hakkude mum RTS Ala Ndiaye addi matériel muɗum jeey galle muɗum RTS addi technicien ji mumen caggal muɗum ceeragal waɗi dewgal lumbi hakkude mabɓe Abou Gaye hol saɗede hande mantinide feeñde nde feeñano e laamu Abdou Diouf nde fuɗɗi wadde ko wiyete ko hono jaydeji acciti nde feeñano e laamu Abdoulaye Wade feeñano e laamu président Macky Sall feeñi ko e yonta Diomaye e Sonko beele jayde ɗe ko ñamlunoɓe ko ɗum ɓe jooɓi beele jayde ɗe koko calino jingandeɓe ɓe jogui mumen guut walla ala holko saabi oɗo ñalawma hande Abou Gaye e togara ko addi fof ko salminde bandiraɓe e jarnade ɗumen e kettuki muɗumen mbatki fayida e kala saaha noon mbiɗaɗi noon ñalawma oɗo ko gardirinaɗo hono no mbiruɗa ni hande ko altine na hawri e 12 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi sappo e ɗiɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi eyyi hande ko 12 août sande ko sappo e ɗiɗi eyyi hande ko 12 août kewnoɗen wadde kono talata ni kono so tawi en gardirima ɗum nawoymi eyyi ko ɗum tawde ko talata kewnoɗen wadde sappo e tati talata ko sappo e tati hawranno sappo e tati o wiyama ñande hen haydara hoto dillu e nder leydi Sénégal to banggue radio télé jayde bindol ko wiyete sewnde kabruji woni site uji d' information haydara hoto dillu ɗum waɗi en wadde yewtere nde hande enen nde ɗowtoɗen sarɗiji pawiɗi e dow meɗen saabu memaɓe ɓe so goto fiyama tan a wi wonde a wallata ɗum
a jinganta ɗum sa renaki piiɗo ɗum o so tawi serte muɗum koye maɗa fayi wadde noon ko mata koko wandu wino ko tan walla ko mbato wino ko bone filtat so tawi noon bone filtat wadde rentade guila bone o filtani ɓuuri hadde bone o wadde nde ɓuuri kono no mbiɗa ni e oɗo saaha hande caɗele mawɗe ina goodi guila laamu nguɗo jooɗi fewde ñallagal hande ɗum noon enen ne janteten tan ko hen e wiide yimɓeɓe noon bisimilla mabɓe e yewtere nde sinno ko sago taw en uddittu kamɓe e koye mabɓe ɓe mbawa jeeyede e yewtere nde eyyi ɓe naata en direct ɓe dokka jiyanɗe mabɓe ko faati e jayendeji ɗi kabaruji ɗi no dokkirte jewte ɗe no mbaɗirte no ɗe keblirte yewtoɓe holi kañum kamɓe heɗotoɓe ɓe hol fakkugu ɓe poti fakkade hol darde nde ɓe poti darade e ko poti ɓeydude hen e hol ballal ngal ɓe poti addude e nder hen ɗum ɗo foof ko kamɓe heɗiyankoɓeɓe ko kamɓe jogui hono ndeɗon darde wonɓe ga ɓen ɓe gadda hen jiyanɗe mabɓe to banggue ko yewtete ko kono noon tawde ko ni waɗira alay saago mbawaten tan heddade togara ko no waɗira ni to a jaama to hannde kam ka jooɗo no feewi min da ñantomo men kaw koccuɗo kalbe touba ko men eyyi hande ko musidɗo aɗa heewi fan suji noon hade mabɓe yande am yooɓe jaafomi noon eyyi mboɗo heewi fan suji noon yooɓe jaafomi eyyi kono ɗum ɗo ko musidɗo Abdoulaye Diallo mo ganduɗa jeeya ko Agname Godo o jooɗi ko toon to Italie to en hande ko kanko ñanti en eyyi eɗen beltonomo eɗen denda e makko beelemma kadi yewtere nde ɗo kadi teddiniren mo ɗum tawde woni ko kanko waɗi ɗum won woɗɓe ne kadi mbaɗi ɗum hono no kaldunɗa nane ni henna donc ɓen foof so Allah jaaɓi hande yewtere nde gasde ma en garte e mabɓe to banggue nelda ɗeɗo balɗe ko heeɓa hen ko e fofoof ko jarnade jomumen e yettude ɗumen Tokara a jaama Tokara Tokara hol sababu baɗɗo ko meeɗani wadde e laamu Abdou Diouf waɗani e laamu Abdoulaye Wade waɗani e laamu président Macky Sall jaandeji Sénégal fof rendude saabu mette e caɗele mbiye minen fof min ndendat min mbaɗa ñalawma sunare tawa min caktata min kabata eyyi Tokara kala ko jiiɗa jogui ko sababu o hande o so tawi joɗama e nder leydi Sénégal kena tolno e 45 jayde hande o so tawi jooɗima mbi wonde ñalawma kurɗo kañumen radio télé no mbiruɗen ni presse écrite site uji d' information fofof yo uddu ñalawma janggo wona e saago jomumen sinno ko saago muɗumen ko uddata kono noon so tawi a yi jomumen ene mbiya ene udda ko ronkude ɗumen saabu wonko jeemoto ɗumen wonko fuɗɗi yande e muɗumen ko fuɗɗi yande e muɗumen ko so tawi en ƴeewi ko wayno jayde wiyetende suñu lamba kañum e stade musidɗo meɗen Mamadou Ibra Kane dartini golle muɗum wi wonde natti wawde nattini ɗum wawde noon koko fawi e dow muɗum ko eɗen gandi to banggue radio ji guila temps Abdou Diouf hay sinno tawi wonno yaruno Abdou Diouf kañum kam fuɗɗi no mbiɗa ni Sud FM e 94 Babacar Touré en Serif El Vali Sey en Abdoulatif Coulibaly en hande ɓeɗo en ko kamɓe gonno ɗon kamɓe kufno Sud FM ene yaaha ha goɗɗum ari jolti hen télé ko goto wonno no mbiruɗa ni ko RTS tan yeehi 2SN gari téléji goɗɗi gari hankadi ha keewi donc ɗum ɗo foof ko jaɓɓe ɗe gandanɗa hoore maɗa ene nawra gueɗe ɗe yesso ene nawra wellitare yesso ene nawra potal yesso kono noon so tawi arama ha ɗo henna e ɓeɗo wonande nguɗo laamu jooɗigu presse o ko waɗani ɓe ko tuggude 94 ha yetti e laamu mabɓe hay lamɗo goto meeɗa dañde e mabɓe e presse o ko kamɓe ɓeɗo koɓe dañi hen ko gonga kala laamu gargu ma wi wonde presse woni koye haɓade ɗum kono noon kamɓe ɓeɗo koɓe mbaɗana ko hay lamɗo goto waɗanaka ɗum par ce que koye mabɓe tan jiiɗen neɗɗo mabɓe daro jooɗo fodde journaliste ji sappo kuufa ɗum hay goto werlo ha ko namdal tottuma temps d'antenne fodde 1 heure de temps kala ko welma aɗa haala e nder muɗum ɗum ko kamɓe tan dañi ɗum kono hay laamu gongu ɓennuɗi ɗi hay goto dañani ɗum woni ɗum so tawi waɗi woppirama hono noon ene yaaha yaware so tawi waɗi hen banggue ko kamɓe waɗantunoɓe ɓe ɗum ɓe ko kamɓe jeewi par ce que kamɓe ɓeɗo ɓe kulata ko koɓe dañno e jayendeji ɗi ko hoto woɗɓe garde daña hono ɗum walla daña ko ɓuuri ɗum
ɗum ɗon noon alay sago ɓe mbawata ko frende jaydeji ɗi wawde dartinde jaydeji ɗi so tawi en ƴeewi wonande jaydeji ɗi won maslaha wonno hakkude muɗumen e laamu ngu kañumen woni ɗumen ko humpidde yimɓeɓe ko yahata ko tindinde yimɓeɓe ko findinde ɗumen ko jangguinde ɗumen ko jalnude ɗumen ko yewtude ɗumen kañumen ha yimɓeɓe so tawi won mettere joguinoɗa wonko aɗa heeɗo aɗa nana ene wawi ustandema mettere nde joguinoɗa nde walla suno mo gondunoɗa o donc e nder ndiɗon mbadi so tawi yeehi ha wonti hande o ɗum ɗon jaydeji ɗi kaɗama ɗum ɗon mete ko wiyeteno liberté d'expression way mete ko wiyeteno démocratie ko mete ko wiyeteno liberté ji keddiɗi ɗi foof ena tawe e nder hen nguɗo laamu ari ko yaɓɓude ɗum ɗon ɗum waɗi presse oɗo hande ɓe mbi wonde ñalawma janggo ko ɓe mbiyata ko ville morte to banggue presse o saabu laamu nguɗo en ari ko wardeɓe tawde noon laamu ngu ari ko wardeɓe alay saago ɓe pitoto ɓe dartoto ha ko ɓe mbawi heddi laamu ngu holno fuɗɗori to banggue habde e mabɓe ko adi fof président jaaɗo o en woni Macky Sall haade muɗum yaade kamɓe jaydeji ɗi eɓe joguino kina tolno e 4 pawɗi million tawi koko fati e to banggue kubbal milliard uji walla million ngaji million ngaji to banggue kubbal basi ko milliard uji 4 pawɗi milliard to banggue kubbal laamu Macky Sall yaafimamaɓe ɗum ha laaɓi ceer heddi ko ɓe puɗɗito e hendu hesuru waɗi ɗum ko goytali mabɓe ɗi gandanɗa hoore mabɓe goytanima ɗum laamu ngu ha laamu ngu teskirima andi ɗum ko hunde wodde wonko ɓe keɓanno koɓe keɓanno ko ɓe mbiya ɗum aide à la presse oɗon aide à la presse so tawi feccama sa ƴeewi aide à la presse o so tawi hino ha dartoynoma e milliard pawɗo wiyanoma wonde ma yaaha milliard uji ɗiɗi e Moussa Bocar Thiam nde woni ministre de la communication hade makko yaade kanko Moussa Bocar Thiam o hollirino wonde e budget oɗo henna nannama hen ha wono milliard uji ɗiɗi donc ɗum ɗon ko aide à la presse ɗum ɗon noon ko addi ɗum ko kina tolno e temedere fawde radio communautaire ɗi gandanɗa hoore maɗa ko nattuɗi e nder aide à la presse oɗon donc so tawi ɗum ɓeɗon so tawi feccama yante presse gonɗo ɗo en o to banggue radio ji ɗi to banggue télé ji to banggue donc ɗum ɗon so tawi a ƴeewama kala hoore ko heɓata hen ko sa renaki ala ko nafata ɗum wawa huɓnude sarɗiji mabɓe foof kono noon ittata eɓe daña publicité ji ɗiɗon publicité ji kañumen mbawata walludeɓe ɓe mbawa yobde liggotoɓe ɓe kono noon so tawi woni laamu nguɗo jooɗima wi wonde kañum ari ko habde e basal ari ko riwtude human binnagu ari ko ittude majjere ari ko ittude ndolagu so tawi waɗiri hono ndiyen koɓe mbino eɓe itta ko koɓe ɓeyduɓe hen goɗɗum koɓe tawno ɗo ko ha teddendi ɓuuri hewde ɓe mappi ɗum e dow presse o woni holɗum so tawi ɓe gari ɓe mbi aide à la presse ɓe dartini ɓe duttitima ɓe mbi wonde convention ngaji ɓe joguino nanodiri ɗe ɓe joguino hakkude mabɓe e société ji gonɗi ɗo hen to banggue publicité ji ɓe dartini ɓe duttitima e koye mabɓe ɓe mbi wonde to banggue koɓe joɓanno kubbal ko ñamade ala ko yoɓe gaddu hen ha laaɓa ceera ɗum ɗo foof so tawi fawdiri e dow mabɓe ɓe mbawa yobde ɗum ɓe calaki yobde kono noon yo won kaldigal waɗa maslaha e nder maslaha o ƴeewe kamɓe holno ɓe potata wawde yoɓir hay sinno ene waɗe sillor tawde jomumen calaki yobde kono noon so tawi a felliti ɗeɗɗude jomum a wiya wonde ko ma joɓa ñamade muɗumen ɗo ɓultotonoɗo a fotani uddude poɗɗa ko woppirde ɗumen ɗon kono noon so tawi a uddi ɓultorɗe muɗumen a wi kadi ñamade nde dewane ko ma joɓa ɗum min so tawi komi liggotonoɗo mbaɗa rewe ñamade ko an rewanno kam ñamade ko an liggintuno kam koko joɓata kam koko hen tirannoɗa ñamadam so tawi a riwi kam mete mami yooɓe ñamade nde tokata ɗum ko namdal pagal e laamu ngu wadde noon kamɓe laamu ngu ɓe gari ɗum ɗo fof ɓe dartini ɗum ñamade nde ɓe ɗumni wone jaydeji puɗɗiɗi saabu so tawi en ƴeewi ko wayno groupe Walfadjiri ñanden mi heeɗima Cheikh Niass e réunion ngo ɓe mbanno réunion ngo kanko Cheikh Niass e dendagal ɓe o gollinta e nder galle o fof kina tolno e 200 neɗɗo e batu ngu ɓe mbaɗi o wi wonde koɓe udditi hankadi galle o wonande action ngaji kala jiɗɗo ene wawi arde sooda action jeeye e galle he en ji e nder ñalawma goto journaliste uji mabɓe animateur uji mabɓe animatrice uji mabɓe
wonnoɓe ɗon mbaɗi e galle he fodde duuɓi nogas e goo pini subaka goppi par ce que waɗi ɗum ko kañumen hankadi gandal joguingal e humpito ngo jogui ngo e ko dañata ko ena famɗi no feewi donc galle o natti wawde hattande ɗumen kono noon joom galle o wawa wiide ɓe goppi wawa riwdeɓe ko ena mastodo e mabɓe so tawi en ƴeewi kamɓe nguɗo laamu koɓe gaari ko no foti yimɓe journaliste uji e animateur uji ɓe debbusi e nder galleji goɗɗi ɗi ɓe nawi ɗumen RTS mete ɓe nawri ɗumen RTS ko ha RTS ɓeydo mete wonɓe RTS ɓe mbawa huɓnude ko foti waɗede toon ko mete ko woni RTS ko kañumen ko ngala gandal wawde wadde ɓeeɗo ɓe gaddi wadde ɗum toon to RTS to en walla ko namde gartoje e mabɓe donc walla kadi mete so tawi ɓe guitti ga en ɓeɓe guittitoyno ɓe ko ha ɓe liɓa toɓe guittiɓe to walla ko haɓe mbara toɓe guittiɓe to en ko ɗum tagui ɓe wadde ɗum walla ala donc togara laamu nguɗo jooɗi e peeje foof eɓena mbaɗa noɓe mbardi jayndeji ɗi ɗum ɗon noon feere nde tan ko noɓe mbiri janggo ni fibde nde noon wona wootere wasa wadde heedam heediji hare nde ñumanteɓe banggue eyyi hare nde wona hare wootere kala dillowo ko faati e jayndiyankagal ma woni ka journaliste plein ka animateur ka reporter ka ono foof ndendon e hare nde Djiby Dieng en filmoɓe caméraman uji ɗi kamɓe foof koye nder hare nde ɓe jeeya oui donc janggo hay caméra goto to huɓɓu Ali Fall kañum woni responsable technique o foti ko nanggude caméra ji ɗi fof à partir de hande so minuit yoni kanƴi fof o sokadi hay caméra goto to yalta donc janggo so wona RTS Soleil APS hay goto yamiraka janggo yo windu walla yo haal donc tokara ɗum ɗo woni hare nde ɗo nde gandanɗa hoore maɗa kamɓe jayndiyankoɓe galleji jayndeji ɗi eɓe dartori ɗum ñalawma janggo o huccodirde e laamu ngu kono ko wawi hen wonde foof laamu nguɗo kam ardi ko ndolagu ardi ko hadde yimɓeɓe liberté muɗumen wellitare joguinode addi ko serdude yimɓeɓe ardi ko hadde yimɓeɓe goto foof fodde nde fonno wadde nde hadde ɗum fodde nde ɗon goto foof hujje mo joguino o hadde ɗum hujje muɗum donc ɗum ɗon noon so tawi waɗi tokara ko saɗede mawde ko haare mawde woni ɗon a jaama toga namde ɗiɗi ne yeeso ma goo beele jayndeji ɗi joɓani ɗi foof kamɓe poti basal beele ala hen joguiɓe ha heewi tawi ko wownoɓe mogganede hunde calo yobde hande o mbiye yo job nawa hen heddiɓe namnal keddigal ngal ko beele jeynenkoɓe gowano accu tan ndewe ñamade ndewe ha heewa tan mbiya kadi jaafama beele wona tan yimɓeɓe panno e tataɓal ngal jaafoɗa haade Madiambal Diagne goto e mawɓe jayniyankoɓe avenir communication portama plainte beele ɗum jogani ha nde ɓeydade gaga ñalawma o kala neɗɗo goɗɗo delluɗo ɓe paawi muɗum cabbi tokara aɗa andi galleji jayndeji ɗiɗi potani ko gonga to banggue sembe mabɓe to banggue doole mabɓe to banggue dañirɗe mabɓe na waɗi hen ɓurɓe wawde dañde publicité ji est ce que ɓenne jooɓa normal ene jeeya e ɓeɗon RTS ko hen jeeya ɓurɓe wawde hebde publicité ji RTS wiyete ko média d' état RTS ene jogui subvention to banggue laamu ko waɗanta ɗum famide kina tolno e milliard uji jeeɗiɗi ha sappo e jeeɗiɗi milliard famide ɗum ko RTS tan kañum heerori ɗum en kalani ko APS ko heɓata ko en kalani Soleil ko heɓata ko famide en kalani ɗum ɗon foof wadde ɓeɗon so keeɓi publicité so keɓani publicité liggotoɓe toon ɓe so lewru maayi ko yoɓeteɓe jiida e ɓeega ɓe gandanɗa hoore maɗa kañumen ko privé ji ko ma publicité wooda ma convention wooda nde mbawa dañde hunde mbawa yobde hen liggotoɓe ɓe so tawi mi yiiɗa limtude woni téléji na waɗi e ɓemɓe ɓe gandanɗa kala lewru ene jaltina kene tolno e capanɗe jeeɗiɗi million tawi koko fati e salaire uji ko fati e facture aji to banggue courant to banggue ndiyam eko nandi hen fodde capanɗe jeeɗiɗi million kala lewru na waɗi hen ɓe ganduɗa hono eɗen jaltina fodde temedere e capanɗe 5 million kala lewru na waɗi yaltinoɓe kala lewru kene tolno e nogas e 5 million kala lewru donc ɗum koko yaltata ɗum koko yaltata ko natata ko ne ko natata ko so tawi a ƴeewi kamɓe ɓe dañata ɗum yettota ko ɗon par ce que wadde holno ɓe guurdi e on sifa e ɗum woni ko mbimam ko ɓe guurdi on sifa tan ko to banggue subvention gummotoɗo e laamu ngu to banggue publicité ji ɓe ndendina ɗum ko wawi hen wonde foof ñamade wawa wasde wonde hen saabu liggotoɗo o kañum jogui ko ɓesgu won ko woni caggal muɗum kañum andi han ko so tawi lewru ma yi heeɓa jobdi muɗum
joni noon min mbaɗa wawi ñamloyade to banggue ko joɓannomi courant o ko joɓannomi ko lewru fof ko ujunnaji sappo mbaɗa wawi yaade Senelec mi yindira responsable uji Senelec wiya aha min noon joɓannomi lewru fof ko ujunnaji sappo kono mbaɗa jogui probléme nduɗo lewru mami nannu ha sabba naggam mami nannu ujunnaji jeeɗiɗi ujunnaji tati keddotoɗi wona ñamade lewru wondu so tawi ari wonko naahi ko ɓuuri ko dañannomi ko mi nanna e ñamade ujunnaji tati ɗe usso so tawi kam mi dañani ko ɓuuri ɗum kadi mi ruttot toon ñamade ɓeydot tan so tawi woni ko to banggue kubbal ngal ko wiyete taxe uji impôt ji ko en ɗum ɗonne kadi so tawi yonti mbaɗa foti yobde impôt kina tolno e million ma wooda ko naati ha ɓuura million nde million impôt o wawa yaltude e to kan jafuɗa Alaji Ndiaye wi kañum yaadani hoto janiyankoɓe mbi joɓata lempo kanko o wi o hewetake beele kanko radio makko ɓuuri TFM beele kanko ɓuuri ITV beele kanko ɓuuri Walfa holko saabi Alaji Ndiaye wawa yobde taw ɓe mbawa yobde ɗon cikkumi salari nan ɗon hay soko seeɗa eyyi aɗa andi ka Alaji Ndiaye o on ko ka banggue kadi par ce que aɗa andi so tawi a woni han neɗɗo mo ganduɗa hoore maɗa ko ka kiisɗo to banggue golle maɗa aɗa yiiɗi gonɗude to banggue golle maɗa aɗa andi an wone maslaha e fenade a jaɓata ɗum alay saago a daroto e gonga mais TFM ne jogui doole poɗɗo noon cikkumi TFM fotani rewde ñamade eyyi aɗa andi TFM rewede ñamade wawa wasde wonde aɗa andi sa tawi a heeɗima Bouba Ndour o wima wonde sahaji eɓe jogo probléme ko ma Youssou Ndour waɗoya kirɗeli woda ko dañata o adda sukkire jolɗe kono kadi eɓe daña politicien adda caisse kalis jamma nibbo nanna e radio he tawa wottinani non aɗa andi ɗum ɗon won gueɗe won min kam en mbawa natoyde toon kono noon eɗen gandi kam wonande kamɓe koɓe kaali ko wonde eɓe jogo probléme ko mawɗo mabɓe o ko ma yaaha waɗoya soirée ji ma yaaha yeloyo ma yaaha ñagoyo to adda sukka ɗe ɗon jolɗe kamɓe malaɓe ɓe jogui ñagoytoɗo womo ganduɗa so dañi probléme ala ñagoytoɗo ala nalanki ko wayno Elage Ndiaye ene jogui dame goɗɗe pourtorɗe ene jogui gueɗe goɗɗe ɗe gandanɗa hoore ma Youssou Ndour ɓuuri hewde dame de aɗa andi dame Youssou Ndour aɗa andi dame Youssou Ndour e dame Elage Ndiaye gona gotum ɗi gona gooti a faami won a wolopaji natoji jamma kala no jomum woyi wi ala hay batte nde dañide haala est ce que joni ɓe mbima ɓe mbima joni koɓe dañi caɗele ha Youssou waɗa yimoya so tawi joni ɓe dañi 1.5 million eɓe mbi yimɓe haaɗi Youssou yimɓode koɓe dañi kalis ɓe kalata tokara ɓe dañat kono tokara wona kamɓe tan aɗa andi to banggue médiaji ɗi neɗɗo wonko gandanɗa hoore maɗa kaɗa daña a haalanta yimɓe ko dañata go kono ñande han heddi hankkadi basal ari ko ñande hen dande maɗa nanete heddi ko kamɓe ene gasa taw maslaha ene wonno ɗon ene gasa eɓe dañanno koɓe dañanno ko ɓe kaala ha koɓe dañata ko kono nde wonde ko caɗele ɗe yimɓeɓe ko bojji ɗi yimɓeɓe ɓurata wawde teskade caɗele ɗe yimɓe ɓurata wawde teskade eto banggue dañe ɗe henna wonande no miruɗa ni hen médiaji ɗiɗi potani to banggue dañirɗe wadde ɗi potata to banggue feere voilà wawa fodde won fodɓe yaafede ha labboɗe yaade mumen eyyi heddi Elage Ndiaye ko wi ko kamɓe fof eɓe kawri ɗon hay goto e mabɓe salaki yobde impôt goto e mabɓe fof wi wonde ko ene yoɓa impôt eɓe jaaɓi ɗum kay heddi noon kaalen gonga non ala won hen wownoɓe tan momde eɓe gandi Macky Sall ko moƴƴo ko laaɓɗo reedu wona Macky tan ko guila e Ablaye Wade non dokkam tan ko yeeyo Macky Sall ko guila e Ablaye Wade non dokkam ko yeeyo Macky Sall togara aɗa andi wone gueɗe puɗɗi ko guila e Ablaye Wade e kono yaafade nde eɗen gandi non yaafade nde kam koye Macky ari joni noon wone mabɓe kalden gonga wone médiaji eɓe gandi président Macky Sall ko laaɓɗo reedu ñamade heewa tan mbiyeɗa ŋacci o jomum adde convocation impôt e domaine tan wiye ustano ɓeɗo so tawi calima ɗum mbimi ko won galleji média mboɗo jaaɓi o jaafe ha laaɓa kono won galleji médiaji nanɗo togara no poti fulsinde e kono tokara aɗa andi to o toon banggue so tawi a ƴeewi e saaha laamu Ablaye Wade no waɗi han galleji to banggue jayndeji ɓurnoɗi wawde wullude so gulli tan wooda ko moggana eɗen gandi ɓeɗon nde laamu Macky Sall ari nde ƴetti fof fondi ɗumen famide fondi mbiyanmi aɗa andi woni fondi ko ndeɗo ñamade deweteɗo hen mbuuɗe deweteɗo hen milliard fof ndendi poti hen 49 milliard o ñamade ko ñamade tan
ganduɗa tan koko fawi e maɗa gandum koko fawi e yam sa wuyi ko fawi e maɗa ko sababude ko milliard min mi woya ko fawi e yam ko sababude ko temedere par ce que goto fof e tolno muɗum mi woyantama milliard maɗa hami yejjita min temederam de ndewetemi nde eyyi goto fof e tolno mum non eyyi goto fof ko ɗum woni ko mbiyama ko mbiyam ko goto fof e tolno muɗum médiaji nanɗo toga goto fof e tolno muɗum médiaji nanɗo sen kaldi gonga ko homme d'affaires mawɓe police ji mawɗi goni less mabɓe ina joy mabɓe kalis ha heewi ɗum ƴettata ko guila e RTS mbimi ko foof ƴettata ko guila e RTS Kalmi ko aɗa andi fof RTS ko dañata ko RTS ko dañata ko hay hay jayde wotere ala ɗo hen e nder leydi ndi dañowo ko RTS dañata wadde ɓe ngala droit wasde lempo wona hay kamɓe ay so tawi en ƴeewi aɗa andi ñanden nde wiya wonde 49 milliard ñamade de afamde ɗe Macky Sall yaafiɗe RTS so tawi feccama RTS e nder temedere kala RTS ene jogui hen fodde 4 pawɗe kañum ƴetti ɗum ñamade kañum rondi nde ɗon ñamade to banggue aide à la presse garowo RTS ko ene fecco hen jiida e RTS ene jogui budget mo laamu ngu taƴani ɗum toga ka jejjiɗɗo on ko jejjiɗɗa holɗumen so président laamiɗo leydi par ce que président Sénégal jogui ko jayniji mum tati jogui ko RTS radio télé ko kañum laami jogui ko soleil ko kañum laami jogui ko APS kañum laami kala jogoɗo dañi jam e Sénégal a laamu ɗiɗo galle tati so président Macky Sall wawi yafade Abou Diop baɗo télé mum tan ne seppini ɗo ne jooɗi donc yafade télé mo jeeyani hoore mum yimmo liggotoɓe en calaki min jinmi wiide tan toga to banggue nunɗal yimɓeɓe potani dañirɗe mbimi kon télé ji nan ɗo no poti ni ene foti ɓeydede subvention ngala ko miskineɓe no poti yaafede kono mbimi ko nemiɓe ha heewi nan ɗo miɗa haalde télé ji mumen jaɓani yobde lempo tokara wona jaɓani yobde lempo ala min mi yirani wonde min mi yirani won ala wonen jaɓani togara aɗa andi lempo biyeteɗo an so tawi woni wiyama joni no yeru tan no D-Media walla Sen TV ene rewe milliard pawɗo te milliard oɗon so tawi calculama no foti calculirede ni mbiyaɗa ko yataw aɗa nanna ko tolni e milliard uji nogas so tawi a nanna ha ko tolni e milliard uji nogas a wiyama ya yob impôt milliard te so tawi calculama an ko joguiɗa ko wonani hay million to banggue impôt a namdama milliard tokar holno ɗum sifortone heddi ko wawi hen wonde foof ene fof eɗen kawri to banggue impôt goto foof yo yob impôt kala société gonɗo ɗo en eɗen jaadi jobdi muɗum impôt kono noon tawde woni kamɓe wonko gandanɗa hoore ma to banggue jayndiji ɗi wonko fawi e dow mabɓe mbiɗen won dañirɗe ɗe ɓe joguino aide à la presse o nan ɗon convention ngaji nan ɗon hakkude mabɓe société ji ɗeɗo dame so tawi uddama tokar mbiyama jomumen yo joɓ impôt mete joni so tawi ɓen ligginani ɓe uddi kamɓe e koye mabɓe chômage o ɓeydor walla ussoto ɓeydoro de wadde noon ko ɓeydata chômage o ko kamɓe nguuɗo laamu ko kamɓe poti salade ɗum ɗon joni noon toga garten ɗo so tawi jaynenkoɓe ne ganduno ɗum nde président Macky Sall haɓete ɗo nde laamu jogo wayloyade wona ko jaydi ɗi foof ndi haalaɗen cakta ina mawnina ɗo Macky ɗo kala ɗo Amadou Ba dañi o hunde ɓe usta kala ɗo Diomaye dañi ɓe ɓeyda yidde yo laamu ngu yen kamɓe jaydi ñino yo laamu ngu yani joni koɓe dañi hen ko ɗum woni ko mbimami guila e adane kamɓe ɓeeɗo nguɗo laamu jooɗingu wonkoɓe dañi e jaydeji ɗi hay laamu goto dañani ɗum koɓe dañi e jaydeji ɗi ko ɗum ɓe jiiɗi hadde jaydeji ɗi waɗande ɗum woɗɓe min ko noon jiirum ɗum woni holɗum enen fof eɗen gandi to banggue résultat ji ɗiɗon no jaltirta ni min somi namda min fof e famɗude gandal mbaɗa wawi widema résultat ji ɗi no tottirani rewani lawol eɗen gandi won journaux ji goni ɗo henna Macky Sall kañum fawno hen junggo muɗum kañum yoɓantuno ɗumen sa yi mi wima wonde wadde so hono ko muuɗi oño so tawi a yi mi wima wonde won téléji goni ɗo kala lewru Macky ene nannanno e muɗumen won hen ko 150 million dokkal kala lewru won hen ko Macky Sall joguino salaire uji muɗumen lewru fof kine tolno e 70 million won hen ɓe gandanɗa hoore maɗa ko Macky Sall tottanno ɗumen kala lewru 60 million ɓen ko wonduɓe makko ɓe walla ko jomum tan ganda ka nimete koye makko gondi walla gondani e makko kono kanko kam omo yarlihi waɗande ɗumen ɗum ɗon kala lewru ɗiɗon téléji enen gandi ɗumen en jiiɗa wiide noon ko télé kaari walla ko télé kaari kono nan ɗo henna ɗin kadi piimo kono noon e ɗiɗon wona ɗiɗon piyanimo ɗiɗon ko kanko wi ɗumen kanko Macky de ko kanko yamiri ɓen yo mbaɗir hono nda noon woni yo lelo o ñana dow makko yo wona kanko one jana e dow makko
kono noon ko yo jane wondiɓe makko yo ene Amadou Ba yo jane Amadou Ba e wondiɓe mum sane Amadou Ba wona APR wona Benno Amadou Ba wona ɓe mbi ko Amadou Ba wona APR wadde joni ko on wadde ko ɗen caɗele gatte e dow ɗum ɗo ko ɗo en caɗele goni ko jowri e maɓɓe ko ko jowri e maɓɓe ko noon tokara ɓe mbima wonde ko neɗɗo fof so tawi ari tawi ɗo tuggorgal tuggorima ummi walla tawi ɗo selna ɓaggi a ngabbi dow huɓere a ngabbiri seelo a yeehi ha dow aɗa huuli goɗɗo hoto tawdema toon wona joomum datat seelo ngabbina dow toon heddodo e muɗum toon so yonti tellade kadi tellina seelo jippo kono noon so tawi a ngabbi ha gayni a leƴƴiti seelo o saabi mete goɗɗo so tawi ari abbadema an a juukata ko toon min de toka sinno mboɗo jeeyno e ɓen ɓe Macky Sall waɗatno ɗum ɓe neɗɗo goɗɗo momo sowanade lingu jungo lingu koyngal woppinde gam lingu jungo Macky Sall bawɗo yafade 40 ko fay milliard yaafi ɗum jaydiyankoɓe so wurtima wina haaji juuɗe mabɓe ɓe ganda ɗum jogoɗo nadde addata ko caɗele min so tawi hono amen kala ballanoɗo hayso ko million e sappo ma mayde mabɓe ɗo ɓe jiiɗi foof wadde ko enen juuti koye meɗen lamminɗen ko cikkuɗen ne wawi addande en ko ɓuuri ko Macky wallanani ko e tokata aɗa andi ɗonne kadi e to banggue lamminde min kam so tawi mi namdama mbiyatmi ko en lamminani ko Macky noon lammini Macky ɓe lammini ɓe ko ɓen goni fiyoɓe hande o wona hande ene keeɓi ɗo ene communiqué Yumum Mayram Faye Sall Oumou Diallo ene convoca dig en keeɓi ɗo ene hande Yumum Mariam Faye Sall Oumou Diallo omo convoca dig e so Macky Sall eyyi hol convoque ɗon direction d' investigation criminelle holko waɗi ɗum to banggue leydi ɓe mbi kanko e ɓii ko Adama Faye faami wadde noon ko wiyete ko tan nde ɗo bonande e nduɗo hendu wuttoru woppani hay goto Macky Sall ɗum yani e muɗum yaniri e muɗum kay ko esum so tawi noddama te esi ko wiya ko sellani wawa déplaçade pour yaade notoyade convocation o kono ɓe mbi wonde ko no Ousmane Sonko wiyano ni ngara walla ganduɗa aɗa yaari koyɗe walla ngara aɗa towa ɗum ɓe mbaɗi communiqué o ko o ara o adda hoore makko o arda koyɗe makko walla ɓe ngara ɓe ndegginamo so ɗum ala ɓe mbeynomo haw towo ɓe pukkoyamo dig toka musidɗo wi kojo ma ɗi gasi yimɓeɓe jaafo wona e meɗen woni so tawi ɗum waɗi kadi Adama Faye kañumne Mimi Touré ko mimi hokka gonga firti ko calɗe nana ndeɓa toka jaafoɗa tan hol gartam cikkuɗa sen tonggui beele ina jogori jokkoyde walla ina jogori dartoyade sono jogori dartoyade holno jogori dartoyade saabu en keɗaki ha joni yaaɓe hen koyɗe jaam wonde yo ɗum yif eyyi aɗa andi yaade hen koyɗe jaam ko wodani par ce que holko haɗi ɗum wodde ko ɓeeɗo mbi ko kaldaka laamu ngu ko kañum sali haaldede ne jiɗi laamande jaaɓi haaldede joni jaɓani joni kañumen jiiɗa haaldede jaɓani haaldede ko ɗum woni caɗele ɗe kono so tawi ɓe jamno haaldede ɓe kalda hen pamodiral dañete tan kono kamɓe ɓe mbi wonde koɓe kaldaka ɓe cohlani hay maslaha goto koɓe mbaɗi ko ɗum tan woni koɓe mbaɗi uddude ɓulnorɗe ɗe namdade ɓe ñamande yoɓe joɓ ɗum ha timma hay maslaha goto ala hay ɗuma goto ala heddi noon koko mbimami ko erago ngo woppani hay goto ko yimɓeɓe fof yoɓe ndentu kono noonne kadi hay population o e hoore muɗum yoɓe jaltuɓe mbaɗa soutenir presse o par ce que min so tawi mi jooɗima ɗo mbaɗa haala wonmo jiɗmi weltinde wonmo jiɗmi yo faam wonmo jiɗmi yo nan wonmo jiɗmi yo andu ko yahata e leydi ndi ko wonmo jiɗmi yo andu ko yahata e aduna o ko saabu min mbaɗa jogui ɗo gandanɗa hoore maɗa ɗo mbaɗa wawde dañoyde kabaruji kamɓe ɓe mbawa ɗum mbaɗa jogui hattan mo gandanɗa hoore maɗa mbaɗa wawi finde subaka mi dawa guila subaka ha nangue muta yiiloyade kabaruji taw mi ñamata mi yarata mi wona ñalduɗo korka kamɓe taw ɓe jooɗi e less climatiseur uji ma walla eɓe jooɗi e less leɗɗe mabɓe eɓe ciiwa artoyiji mabɓe eɓe paadi e yam hami ara donc min ko min heedaniɓe gayenno wadde noon min keedanɗoɓe gayenno so tawi woni mi natti dañde gayenno ko woni sagam ko alay saago kamɓe ɓe poti ko arde ɓe janta yam ɓe ndenda yam haare nde wona haare tan journaliste wona haare tan animateur wona haare tan caméraman wona haare tan technicien de son walla audiovisuel donc ɗum ɗo ko nguɗo laamu ɓe gardani han aafiya ɓe gardani aafiya ɓe gardani jaam ɓe jiiɗa jaam saabu en jii boni yoni kay min so tawi mi laamima kala laamiɗo en andano ko kañum ɓuuri heedde walla fonno ɓurde wawde heedde to banggue maslaha to banggue deeƴal to banggue ɓuural darano ɓamtare
kono noon kamɓe ɓeeɗo ɓe gardani ɗum ɓe gardi ko haare ɓe gardi ko firina ɗum waɗi kala ɗo opposition fonno hedde ko kamɓe dutti ɓe keedi ɗon koye mabɓe ta a jaama Abou Gaye Abdou Diouf heɓiri laamu koye teddugal Ablaye Wade heɓiri koye sukaɓe beddaji guila e soppi suunal mum Kavan Boulo Macky Sall heɓiri ko sukaɓe daade beddaji yimɓe kaɓɓi koye mumen ɓe duppi koye mumen Damal Palais mo ganduɗa ko kañum woni hono Diomaye Ousmane Sonko ko wangoji ko ƴiƴam keɓiri laamu ngu mata ɗum ɗon jokki yewta men heewinde ñalawma hande o juutani kono ɗo ka ten en jetti mo ganduɗa ko Ramatoulaye Wade mo dondu to France rakiba golle wonde ko to France wonde Elimane Diop Yaya Woppa e Salamata Dia ko cuddiɗo mum amna Demboyla mo cempenge guele noodi e guele coccaka laaɓi amna Simo Dabbe e denagal yeeɓiyankoɓe ko ɗo ka tan kono toga yewtat fande ko kuccudal manggal wonata ko face à face saabu won toɓɓe ɗen cuwata o memde